Incroyable mais vrai, la France va financer la propagande du président guinéen, le général Mamadi Doumbouya, qui, vous le savez, est arrivé au pouvoir par un putsch en 2021 et qui, depuis lors, refuse d'organiser des élections. Mais qu'à cela ne tienne, Emmanuel Macron va voler au secours de son grand poteau Mamadi Doumbouya, pas à coup de quelques dizaines de milliers d'euros. Ce ne sont pas moins de 66 millions d'euros qui vont être déversés par Paris. C'est de l'argent public français qui va être déversé sur la junte guinéenne, officiellement pour un projet de TNT et de rénovation de la radio-télévision publique guinéenne. Mais officieusement, ce projet va surtout servir à la junte guinéenne à faire sa propre promotion et à asseoir son pouvoir. En exclusivité, j'ai pu consulter un document confidentiel, un document que les autorités françaises ne voulaient pas me laisser voir, qui détaille cet énorme contrat de 66 millions d'euros, qui d'ailleurs, oh, comme c'est bizarre, a été remporté par une entreprise française, Thomson Broadcast, qui va se faire un pognon de dingue. Je vous détaille le scandale en vidéo. Assalamu aleykum. Haray mi hiwrike on fop, la lanndi si ko jawontere partiji mon, Allah taw hara ko jawontere partiji mon, wonɓe suivude Fodé à Image Diallo. Donc, kon on nani Justice, Thomas Justice ko wi kon. Jooni non, France, ko intérêt maɓɓe personnel ɓe anndita, ɗum ko goo. Ɗi munnu, wona hannde ɓe fuɗɗi hujjude jawle ɗen Afrique, ɓe adda Europe. Ɓe beppinino, ɓe puucinino Africain ɓe ɓen, ɓay kamɓe ɓe ƴoƴi, ɓe addino jawle maɓɓe ɗen, jawle men ɗen fop, leyɗe Porto. Ɓe construit, ɓe waɗi ko maɓɓe paradis sur terre presque. Jooni non, Burkina Faso raɗike France. Ɓe yaltinama ka CEDEAO, kamɓe e Mali, Bamako e Niger. Rini ko Sénégal kadi woni raade France. Est-ce qu'on faami? Jooni heddike enen Guinéenɓe ɓen. Enen non Guinéenɓe ɓen, en waawal taw hay ittugol taw o jooɗiiɗo e hoore men ɗo, parce que hino laaɓani en pos, o jooɗiiɗo e hoore men ɗo waawata en wallude. O jooɗiiɗo e hoore men ɗo, gila o jooɗi e hoore men, o oynino justice on eno busol on, o huɗino engagement makko on, o innini que ni lui, ni aucun membre du CNRD, ni aucun membre du CNT ne sera candidat aux élections venir. Jooni non, ɗum non fof feƴƴi. Eɗen anndi ɗum non fof feƴƴi. O inni kadi gooto waretaake fii politique, parce que en ƴetti politique, en hikkini yeeso. Ɗum non feƴƴi. Yimɓe ko sabu ɗum le hiɓe warirde Guinéenɓe ɓen fof. Bawuri Premier Ministre on, o wiino si transition juuti, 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 ɗum ko attirugol danger fii population on, e hoore population on, citoyen ɓe ɓen. Jooni non, kamɓe ɓe nder mum, Bawuri no laaɓani mo, pos mo e nder ɗum no, ɓe anndi golle maɓɓe ɗen, na golle moƴƴuɗe. Ousmane Gawa yalti inni kanko déjà o congrès on haɓɓay haala ma fii mum. O inni mo préparade kanko kadi ko ma wona candidat parce que o wonino membre de CNRD, UFDG 20 ans avant Cellou Dalein Diallo. On nani ko wi kon ka. Et pourtant ko Alaji Cellou, iɗon anndi Alaji Cellou ko ɓattini kon Ousmane Gawa. Iɗon anndi moƴƴere nde Alaji Cellou waɗani nde Ousmane Gawa. Na juutingo yewtere. Mais si goonga yewtama, si innama jooni enen wonɓe landarde, si innama immoɗen dartoɗen, ko honno an e hakkille ma wonɗo men darde, ko honno woni immoɗen dartoɗen? Si innama jonindiren juuɗe, ko honno gerdeten no jonindiren juuɗe fii yen ittu junte militaire on? On fof ɗon suti ɗum ɗo ko fewndi kon komin ka hakkunde mon e Allah. Si ko waawuɓe wallude goɗɗo, ɓay ɓe inni ko ɓe justice, on nanata ɓe haala fii jamais fii bilan woɗɗon Zéro Kore. Ɗum non feƴƴi. Iɗen suti kadi buuri ɗi ɓe wonɗin détourné ɓe yaadora e mum. Ɓiɓɓe maɓɓe ɓen hiɓe yaltini ɓe, ɓe naɓi ɓe Amérique e États-Unis. E pardon, e États-Unis e Europe. Jooni non, ko fewndiɗen ɗo, enen wonɓe ɓen ka mene, Emmanuel Macron no finansude kanko Mamadi Doumbouya. Himo o addi taw 66 millions d'euros. Fii tun no ɓe waawira kamɓe, hara la Guinée waawaali ɓe raɗaade kamɓe. Hara la Guinée waawaali raɗaade France. Mais tôt ou tard, ko neeɓi juuti o, ko neeɓi juuti. Ɓe o junte militaire, ko wonɓe yawde ni, ɓe ko yaayɓe, ɓe ko lannuɓe yoolaade ni. Si feere goɗɗo no bonde, si goɗɗo no jarrabuye nanngude goɗɗo, koko fof hawti kon o ƴettata, o waɗa kanko tun keye makko. Cuuɗi ɗi Mamadi Doumbouya soodi ɗin kankan, wonɗin darnude kankan ni, o nanata jamais ɓe haala fii ɗum. Hay journal yaltintaɗi, hay santi feetuɗo feeta, ko woɓɓe ɓe on jonde yaltinani. On yii hannde ko vendredi, ɓe kankan ɓe ari ko stade. Naafiki ɓe, mbeɗa anndi kankan, ɓe kankan ɓe ari ko stade. Ko ɗum addi ɓe toon, ko janngangol Mamadi Doumbouya Alquran. Ɓe janngande mo Alquran, fii yo neeɓu ko laamu. Enen hiɗen aybinde mo men on. Immoɗen dartoɗen fii enen kadi goy mo men on hiɗen duwa wallitagol mo. Jooni noon la lanndi on question, si innama immoɗen dartoɗen fii no ittiren junte militaire, ko no duwaɗen waɗde depuis 58 haa hannde? Hay en mettaake e ko innetee kon man. Wonɓe ɓen kadi innde parti UFDG ko parti leñol. Wonaa parti leñol de, ko fenayɓe haalɓe ɗum. Haalɓe ɗum ko fenaande. Haray noon la tori on fii Allah e Nelaaɗo. Guinée fof ko Guinée. Kono en ɓurtude ndaaren ko ɓuri en ko moƴƴande, ko enen duwa choisude, ko hombo duwa en laamaade. Si tawi on non ari, o feewaali, itten mo. Mamadi Doumbouya nde o ari, o itti Alpha Condé, fof kellanno mo goy. Fof kellanno mo, hay président amin Alhaji Cellou, ɓe kellanno mo. Awa, ullere, ɓayle ɓe iwi e goonga, fof kadi iwi e ɓaawo maɓɓe. Jooni noon ɓe faala so'inirde partiji ɗiɗi, ɗin noon mi arane, mi détaillana inde ɗo. Mais Thomas Jostre, o nani Emmanuel Macron no finansude la Guinée. Junte militaire, propagande maɓɓe on mo finansude ɗum noon. Emmanuel Macron o ko naafigiijo ni. Naafigoy mo ɗo, min mi wulata Emmanuel Macron, mi wulata citoyen français hay gooto. Mi wulata ɗum no jamais de la vie. Mais mi yewta e goonga kan. Ko leydi an ndin mbaɗe, so mo faala yo nattu men fop. Mo faala yo nattu famille on fop. Min mi sokka juuɗe ɗum. Est-ce qu'on faami? Kono Mamadi Doumbouya mo wonno yiide ko intérêt maɓɓe personnel. C'est ɓengu makko on dirijude la Guinée. O mo wonno yiide ɗo. O Emmanuel Macron jo. Kun ko piiri daako ni, kun ko haram on ni toon daaru fii kun, kun rawni ɗo de. Ɓernde nden ko ɓernde ɓe wayi wa Arabuɓe. Immoɗen, dartoɗen. Si innama immoɗen dartoɗen, la lanndi ma an wonɓe men darde. Ko honno woni immoɗen dartoɗen? Ko honno woni immoɗen dartoɗen? Ko honno duwaɗen waɗde? Koyen immo feroɗen kaaji, koyen immo fellen, koyen immo ɗaɓɓen pinka aren, enen kadi innen en felle. Ka koyen baaru laawi ɗin, ka ko wata yeeyo ɓe, wata dugine ɓe, koyen baaru ɓen no hara kamɓe ɓe waɗal goɗɗum. Wano sikku ɓe Alhaji Cellou ƴetta e aron fellira ɓee ɗo, on faamaali, Alhaji Cellou waɗata ɗum, jamais de la vie. Fii on no meynani Alhaji Cellou waɗata ɗum, parce que sa inni a waray, si laamoɗa, haray laɓaaka, parce que so ndaari Donald Trump ko on ko nattirde ɓe la Guinée hannde, ma nattirde Afrique ɓe ɓen, yawɓe ɓe naati ɓe Nicaragua ɗo. Ko parce que woɓɓe no toon waɗuɓe crime ɓe déjà, onon déjà eɗon anndi déjà, na mi naata e ɗin dossier ji, mais miijitoɗen moƴƴa ko waɗeten ko. Enen la Guinée, ko enen duwa choisir lanɗo men on. Enen duwa choisir lanɗo men on. Lanɗo men on, enen ko enen duwa mo choisir. Na juttingo yewtere. Mais propagande CNRD on. Propagande CNRD on. Ɓe niisiray wa, mi alaa yennude. Mais ɓe niisiray. Ɓe niisay ko ɓe on waɗi. Jokkuɗo ɓe on niisay. Ousmane Gawal e Bawre, ɓen ɓe lanni yoolaade ko. Neene gooto Ousmane Gawal yaltiniɗo Ousmane Gawal ko janfande yo o mérita on gon hay ɗumannaajo. Ko enen yarato teddina ɓen. Fii on no. Arano la hiwro ɗo kadi goɗɗo, Hajja Bobo Alman, mi nande mo yewta yewtereji kan kadi, yewtereji kelluɗi, ara mi gita fii makko kan kadi, himo weltana moƴƴa moƴƴa non.